Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu. Ko hiri kon hanki Chad ka Idrissa no de bien duwe la filitana de paikun ko commando ji bien armé woni ko tippe ka palais présidentiel attaque palais on kono be tawno mbahe ya ta habbaki awami filitanto no dum fi iri kono video ji gono to meden hendi Facebook jabataji fejja kono e wawa tun jonnugol bilan mo hendi den gondo tay wana sama kala bilan d'attaque contre le palais présidentiel 19 morts et 9 blessés be holli Tchad don be radoto France janwalo tallo do Idrissa no dibion on holli ko Marissar sama kala ala e sarinde awa o coup d'état wonno do téléchargement hakkunde alla ministre de la sécurité mabbe on yaltuno wi la situation est sur contrôle o holli France o si tay ben sikki ko be wadi compabe makko be wadata don ben sikki fenande haray non entre Tchad e Tchadien beben no kala redu mun no taji no sori e ley danki no bappini sabuna o holli kanko biddo Idrissa no debio Marissar Jon o holli si be sikki sama kala no Tchad si be sikki ko wowi ko ndiya rewta e ilol be tawi be wadi fonseji dari awa fewno doni militaire ko wadi concours d'état fo no préparé sont lourdement armés palais ji din foy be charge pinka be abi parce que be andi nyando ko attaque tembe ko do wadi so ndo mi andi tinna la gine do kadi coup d'état wana ko weli wadde sabuna sayino Mamadi Doumbouya yaltirta non e no natirta non wana mystique yaga wana ka arme wana ko pinka fo hino reni ko ni conflictude andi be wi atippa ko tidi si dunya ko tiddi ka fewndi do Afrique ni wala dole la motako propagande lanni holorgol Nations Unies holorgol Sénat holorgol Union Européenne holorgol Union Africaine CEDEAO en ndari en tawi dum lumbinta haray jama mengo ko piji didi be doa famude nde warede no satti o piede no satti o sokede no satti haray non sa yewti dum ay ko gongaji di anduda ko gongaji wondi flagrant haray buino wada renioji hore man na décourage de yimbe ben be wawi famude lagine do pira ka pullo dadata sen dabbali ko piri ren en hisata joni non no wodi lawol goto ngo rewe ko si tawi e wawi jabude ko mi woni on conseil de do Mamadi Doumbouya ko ma ndare no wawi famodirde makko fiyo dando en o hisina mawbe men hay ben fere henda gollamu gon si dum wopi kala wi do dartoto déjà o yo video mo miatti posto denane ko formé pour tier ko non be wiete donc no hulbini ino hawni dum do no hulbinani leydi le wayini haray no hulbinani kala wondo e ndi leydi don sabuna neddo ko yo Allah dando mo warede ay warado kanyum wawata dartade sina hara ko du'a on tigi nabana be dole be holli en piji buy sattudi depuis Mamadi Doumbouya lami e nganda ko promotion force spéciale ngelo wawi dartade mo ko gonga buyno torade Allah yo Allah itu Mamadi Doumbouya kono hay Mamadi Doumbouya iwi be wi ko tawado ko tabalo memata ko militaire be burbe Mamadi Doumbouya hakkede kadi arata jodo e hore men sabuna sa ndari no palais on lamorano sa jetti commandant force spéciale ko maninkajo sa jetti ministre la défense ko maninkajo sa jetti nokkeli buy ko tawata silamu gun ketti ko kambe tun hendoto awa ka tigi do urtay tun non sattude woni nyande fini witi wo burtay compliqué sabuna kambe be jokki sobe mabbe ngene be jetti sama kala dun no way ko wiete ko pratique et théorie yimbe be non no famude piji din seda sabuna hande be watti yaltingol video ji di be préparer contre meden kono komi torto Allah ko yo Allah wallo en avant que ça soit trop tard ser Guinée ser compatriote pay ko sare ngal pay ngal la bangal nantu ngalinde